Bienvenue chez Salim au Lac Rose. Envie d'un cadre paradisiaque? Faites un tour chez Salim à 30 km de Dakar. À quelques jets de pierre du lac, l'hôtel chez Salim est entouré de dunes et de filao. Ah, quelle merveille! Un cadre romantique pour retrouver votre tranquillité. Seul ou en amoureux? Venez vous détendre et apprécier ce paysage à l'exotisme particulier. ɗum noon caggal nde ngaranɗen e deuxiéme phase meɗen taw noon ko enen e gorko jontaɗo on woni Sidy Baylel Thiam gorko mo dondu Amel Samba kañum tigui hande jogori huccodirde e Pindi TV e yeɓoɓe Pindi TV ɗo wawi wonde e aduna o kala ɗum noon oɗon cabba e Pindi TV oɗon cabba kadi e Sidy Baylel Thiam ballal moɗon tawi kadi taw ko timmugal to neɗɗo wawi wonirde kala yo wallu Sidy Baylel Thiam saabu sa walli Sidy Baylel Thiam ko hoorema tigui balluɗa eɗen keewi haalde noon wallude neɗɗo guila ne wuuri yiyana hoore mum ɓuuri woppude ha wirno oɗon poɗa wadde ko ponno ɗon wadde gurdam jomum ko ɗum noon oɗon ñaaga ballal moɗon kadi Sidy Baylel Thiam nan ɗo e Guédiawaye galle jatigue makko kadi o worani ɗum hay saaha goto konko yaadiɓe makko kala mbaɗa andi mo tottirde numéro téléphone makko jiɗɗo jokkodirde e makko foof wawa jokkodirde e makko ɗum noon kaw Sidy Baylel Thiam an e hettiyankoɓe Pindi TV an kadi e émission men ar potten ɗum noon kaw Sidy Baylel Thiam bisimilla ma e Pindi TV هيا ويلي ليلي القرا ويا ويلي القرا ويا سلينا لابي بورا توربلي ويا دمنا يجينا بورا توربلي ويا وسيا يبيا بورا توربلي ويا يلا بنا بورا توربلي ويا لو سملا بورا توربلي ويا سكر واي ورغو بورا توربلي ويا لي بيلم بورا توربلي ويا كل بدو بونن بورا توربلي ويا توربلي di pura toro veli waya dai di waliya be pura toro veli waya dai di alba me be pura toro veli waya dai di tane jati ki pura toro veli waya dai di parbai farbal pura toro veli waya dai di jome sari ki pura toro veli waya ay le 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 la hey للي قرا ويا انا فيني تيمي بارون فيني ويا ارفع فيني بارون فيني ويا وعند فيني بارون فيني ويا يلا نوتم يلا نوام ويا سوا مدوبو بني بارا فيني ويا كل علي كارم بارا فيني ويا سلام ما دن Sidy Baylel Thiam ويا يلا نوتم يلا نوام ويا امر مبرسين بارا فيني ويا امر بوخر ايان بارا فيني ويا كانوا ما يغنن بارا فيني ويا سلينا لابين وصون بلي ويا جواز جانون بارا فيني ويا لا سالسي البارا فيني هيو يا ليل هيا إلى الليل هارون موسى جانون بارا فيني داود موسى جانون بارا فيني شكو مملا بالبارا فيني بركو فندو جيرين بارا فيني يلا نوتم يلا نبم يلا سمبورين بارا فيني يلا ياي جوكي بارا فيني يلا نوتم يلا نبم يوكي نبولي بارا فيني يوكي
Gambia Pulbe Kala Pular waya Lady Mauritania Kala Pular waya Lady Gambia Kala Pular waya Lady Senegal Kala Pular waya Lady Lagine Kala Pular waya Guinea Bissau Kala Pular waya Lady Marinon Kala Pular waya Lady Burkina Kala Pular waya Nigeria non Kala Pular waya Lady Cameroon Kala Pular waya Lady Chad non Kala Pular waya Yo Pular Pular in Melami waya Yo Bamto Pular Pular in Melami waya Pular yare yeso mi bela hey yo oy lele ngara hey oy lele ngara Kalori badambara pini waya Saboru badambara pini waya Saboru badambara pini waya Alomi susa bobo jomboni waya bobo jombone jombon tor jomlajo waya Sirianda bobo jomboni waya susami wawa bobo jomboni oyo suusa bobo joom bone hay rugi babel salmi suusa bobo joom bone ɗum noon Sidi Baylel Thiam Allah jarama a jarama eɗen mbawi artude tan e deuxiéme morceau mbaɗanndi hoɗoɓe machallah ko mbaɗata ko ne yooɗi ne weeli ɗum noon garwinowo kañumne ko jaɓata ko dande ne weeli ne waɗi fayida Sidi Baylel Thiam garen tan e deuxiéme morceau tawa hay dara tardinani en sona onon pada eyi ɗon noon ko mbayla mbayla noon wayli ɓe mbayi e leñol fulɓe ko paɗe ɓeydode kanŋe sa nani paɗe kanŋe ko ñenɗe sa ɓornima paɗe kanŋe paɗɗa jooɗa e guire tagore joom morso o noon o wayino no mbaɗen ni kono e ma mbaato enen no wayi ni ko garko Baylo no wiye Alhaji Samba Jinne Birane on woni Baylo Billal Kadiata on min mbiyatno Baylo laaɓa tande Baylo laaɓa dolokkaji Baylo yaaja barmeji joom poos caggal gadiɗo fof kañum jeeyi kanko ɓuuri e commencé Abidjan joom 1 million e biyeji joyi avion Dakar Abidjan gorko daaro wuuro koliyaɓe lojji e weɗigara tillere gargue Mbayla Ali e dancani on woni Samba Billal Kadiata Alhaji Samba Jinne Birane Mbayla en kooti ñañago noddi noon Demba Houleye Mbo ñande Tamba Kunda Bada Kunda Kundu Kusanare Pomi Ala Kandeji o bonnani birnaɗe Mbayla noddi Aliou Kanté Baylo tafowo hakkude kawɗe e kawaji o ñande wiye ndendori kaƴal kono en goppata Alaji Yero Lam noon Mbayla mbaynanani mbaynanani nana mbayla mbaynanani ora ɓiɓɓe wayluɓe mbaynanani ora ɓiɓɓe sakkeɓe mbaynanani kamɓe ɓiɓɓe mabuye mbaynanani kamɓe ɓiɓɓe wambaɓe mbaynanani kamɓe ɓiɓɓe lewɓe mbaynanani lendi woni ñeñako mbaynanani ñangene nanni baylani mbaynanani kono baylane tapa mbaynanani yewu sakkane datal mbaynanani yewu labbone sekal mbaynanani yewu mabone sajal mbaynanani babbaɗone hoɗal mbaynanani lendi woni ñeñako mbaynanani
nane mbayla yow Aliou Kanté ñeñone nana mbayla kono nane mbayla alhaji yero lam wuro Abou Jibilam kono nane mbayla demba huley mbo woni ñeñone nane mbayla kono nane mbaylani kono nane mbaylani holko puɗɗi mbaylani puggi cele jajan kame jincan jajan kame goori jajan jincan gonno jibini makara jincan jibini samba en dio jangidi bolle mbaylani sambana telle jeeri sambana telle wano telle bale hawo biya ali hawo jibini dale samba kame bakka sambani kono nane mbayla na puɗɗo penjele pullana fawo e tane tan tanal bimɗi cawgu e ñarkere bimɗi cawgu e markere kampawalle kompa eɗo cayi e bosgal teltelal e cinnal baylane tapa jarna kono ñakka cinna nana mbayla oɗa ɓiɓɓe wayliwe Abou Ablaye Bayla bintamo Saydou Ɓouto wonnimo Amadou Nourou wonnimo Mamadou Nourou oɗo hayre pen woni jeewal Mamadou Hammad nde nuwa so rew yimɓene nane mbayla taggine yimɓe mbayla samba jinde biran samba yero gasiri lamin ali hawo bel daramani samba lami gali nana mbayla nana mbayla ɗum noon Allah jarama ɗo mbiɗa mbaylagu ɗo eɗen gandi ko ñeñagu tigui kadi ko ñeñagu tigui kadi ñeñagu ne waɗi fayida eɗen gandi ko kamɓe pewnata kala ko yoɗata ɗum noon oɗo émission kadi eɗen noddi hen ɓe ganduɗa ko tafoɓe yiɗɓe holliranede ko yooɗi taw koye Pinde TV haɓe paɗa hen yoɓe gaddu hen doole mabɓe foof mabɓe Pinde TV ne faadiɓe mbaɗani soɓe gaddi tan so Allah lamɗo jaaɓi so nden yonti men kaɓɓu jalten saabu sa yi en jaltani tan en cuuɗaki ɗum noon so tawi ɓe gaddi tan so Allah lamɗo jaaɓi men jaltu cuɗoɗen ɗum noon kaw Sidi Baylel ko jiɗɗa tan wasiyade e bandiraɓe nalankoɓe ummotoɓe joni ɓe e adnane ko basotoɗa e bandiraɓe leñol ngol ko jiɗɗa wasadeɓe ne gartane morso goɗɗo tan gudden eyyi a jarama Rougui Abdourahmani Babali moƴƴuɓi Babayel Sall moƴƴuɓi Penda Samba Sall eɗen mbasiyo aduna o e nalankoɓe kadi ɓe ndennoɓe jamanu ɓe awɗen kadi en mbasiyo kadi yimɓe wonoɓe amateur uji nalankoɓe ko wasiyaji ɗiɗi foof goo nalanke saɗa darani leñol kala kaɗa waɗa yo comportement leñol ngol tawe ma so tawi a darima yo ande oɗo de ko nalanke biyo mbimi kala biyo mbimi kadi yiito hen hoore mum wanno ko onon goni adresse uji leñol ngol sono ɗum wiyama noon ko adresse leñol yo taw ene yaltane leñol ko waɗi fayida eyyi komi wawana hooram ko ɗon ko ɗum mbasi tomi nalankoɓeɓe yoɓe jogo comportement leñol ngol yoɓe daro darde leñol ngol amateur uji ɗine yoɓe gandu nalankoɓe mbawa yaade tawi ɓe jaadani hen maɓe mbaɗa e nalankoɓe juuɗe ɓe dokka ɗumen gueɗal ɗumen ha timma nde nalankoɓe mbawa yettade foti yettade ɗo hay naalen goto ɓuurani nalanke ko leñol leƴƴi tan ɓuuri ndiri gonga eɗen jogui leƴƴi nane e aduna he ɗo e nder territoire république du sénégal hay territoire république islamique de Mauritanie leƴƴi nan toon nalankoɓe men hay soko jibata ko kecce eɓe mawni nalankoɓe ɓe guitani ɓen gueɗal ha timma so tawi joni a woni nalanke a ronki hay stade Amadou Barry sa waɗi programme yo yimɓe kew ala ko haali Sorano ala ko haali grand théâtre so tawi a wawa wadde ɗum a wawa ƴeftude nalankagal ngal nawa ɗum poɗɗa naw ɗum ɗo hokkanma doole kay ko amateur uji ɗi gara mbaɗa participation notoma so tawi a ala mballuma tongtuma anne kadi jaranma hen wuuɗe foof nden kala ko gummanɗa ma wat nalanke wawa fewnude hoore mum nalanke wawa mawnide ko waɗata ko so wona yimɓe amateur ƴeewa leñol ngol yoɓe tinno eɗen jogui alɗuɓe eɗen jogui alɗuɓe yoɓe mballu leñol ngol kono so tawi alɗuɓe men mbi alɗuɓe men mbi anduɓe men mbi nalankagal men yahata ɗo joni won guure ɗe garata e nder Fouta
compagnie men mbiyata ko ndiwi nalankoɓe taw ko pelle amen minen goni nalankoɓe minen jibata so pelle amen ndiwi nalankoɓe ko cokolon tokoson garata ngal nalanka kara sa yiɗi nawru ɗum yeeso waɗa o nawru ɗum yeeso ndeke noon eɗe wasiye yo nalankoɓe tinni koɗo kadi wasi amateur ɓe yo tinni ɗum noon Allah jarama Sidy Baylel Thiam gorko mo dondu Amel Samba kadi mbaɗanndi bandiraɓe kadi nannata koye noppi ɗi ganduɗa ɓe gona faɗuɓe maɓe nan ko kalɗa ko tigui tigui o ɗum noon eɗen gandi Sidy Baylel Thiam garwino Sidy Baylel Thiam ne jogui oto eyyi Sidy ne jogui oto Baba Adama koyɗe koɗi wona koyɗe eyyi koyɗe oto Baba Adama koko jippate aduna ko koyɗe makko ɗum noon jalani Sidy kalanmi koye télévision ɗum jali ko leñol Sidy neɗɗo wawa yodde gaga leñol ɗum noon neɗɗo wawa yodde gaga leñol mum ɗum noon bandiraɓe on nani eɗen gandi oɗo gorko jontaɗo so tawi goto kala pullo kala waɗi ko Tijane an wiyatno ko pullo fof waɗi nogas en mahat radio ji ha heewa ɗum noon pullo fof so waɗi temeɗɗe ɗiɗi eɗen mbaɗa ɗum e compte Sidy inchallah rabbi ne wasata ɗo e janvier walla février wasa o daña hay soko saret makko ɗo rewi guitten mo e hankkadi o tampi e yadude koyɗe ɓoole ɗe ɗum noon Sidy Baylel Thiam morceau cakkitiɗo e bandiraɓeɓe tawa won noon wona morceau ma cakkitiɗo e aduna ɗum noon bisimilla ma bandiraɓeɓe ne keeɗima bisimilla Mamadou Samba Mayram gamo binde kaaliɗo jobbo cewkon dette kunta guiɗo goori hamme birane miijaro falɗo cubalel an e Aboubacry Abdoulaye ɓooyi on woni Demba Oumou Amadou Siré tan Siré Demba Guelage ina duggo ɓokki sarankoɓe ndeysan hiiri ɗum noon sa haali cubalel alay saago ciftoren ɗon Yeroyel Sarr gorko mo cubalel eɗen gandi ndeysan Lobbade Fall eɗen gandi Lobbade Fall eɗen gandi kañum nene yejjitake oɗo ñalawma hay so tawi ndeysan on ma taga ɗum haalede ɗum noon o ɓuccaka no caweɗe kellini mbason yejjide noon hôtel joɗɗo mo gonɗen ɗo eɗen gandi gonɗen ɗo koye eɗen gandi gonɗen ɗo koye se Sali Sidy Baylel Thiam beddoɗaɓe dande tan hay soko jimol kadi no fotiri fo eɗen gandi ɗo gonɗen ɗo ko yoɓata ɗum ko no way serde ni e no way ɗuminde ni kono foof e waade noon an kam ɓe guittanima gueɗal ɓe mbi hota yooɓ haydara ɓe dokkima ɗum rukisal ɗo noon ko debbo toroɗo ndeysan mo endi mum nandani a kawase beddaɗe andi ceemeɗo so endi mum nanda a kawase beddaɗe moƴƴani ha debbo toroɗo ɓuuri e Kaolack nanggano wuuro Mbuttu Baye Sega ndeysan ɗon pullo wi aynani janggata ko école ndeysan kono bonnani kanel jeeri dow sorigo ndeysan ladde suudu Baye Saboude Ngakawji on woni Faty Dieynaba Mobile Hamidou ndeysan moɗo ɓi Abdoulaye Mbaye ndeysan no hankkini yontuno 24 décembre leñol foof woppi limana ko jeeyi ko kanko wiyonodata ko Sidy Baylel 24 makko ko Sidy Baylel ɗum noon 24 kadi artiɗo hande ko le 25 wadde Sidy Baylel Thiam en kooti Kaolack nanggano en kooti Kaolack debbo toroɗo Faty Dieynaba Mobile Hamidou Fatiga Bara Dieynaba Fatiga Bara Dieynaba wiyo ko Kaolack Fatiga Bara Dieynaba Jesalim ne noodi Fatiga Bara Dieynaba wallahi Jesalim ne noodi Fatiga Bara Dieynaba wonde mbimi Lagos Fatiga Bara Dieynaba wallahi Umar Demba Bayo Fatiga Bara Dieynaba Hawa Saydi Kanyo Fatiga Bara Dieynaba Racine Mamoudou Tall Fatiga Bara Dieynaba wallahi Samra Ceerno Boodi Fatiga Bara Dieynaba hamme Amadou Ly ko girelam Fatiga Bara Dieynaba wallahi Baba Baydi Baba Fatiga Bara Dieynaba Baba Aïssa Sambo Yasin Fatiga Bara Dieynaba wonde Umar Bibi Alasan Fatiga Bara Dieynaba wiyo ko Kaolack Fatiga Bara Dieynaba Kaolack dennan ko wuro Mbutu Fatiga Bara Dieynaba Kaolack gural
kutu sega Fatiga bara Jainaba Fati Abdoulaye Alassane Baye Giro Fatiga bara Jainaba Fati Jainaba mo bel Hamidou Fatiga bara Jainaba ɗum noon Allah jarama on jarama kadi en jetti cameraman uji meɗen ɗi ganduɗa ɓe coofani ɓe eɗen gandi ko Samba Diop tigui ardiɓe eɗen gandi ko Samba Diop tohara Samba Diop leele eɗen gandi kadi ko Thiat Walo tigui tigui kamɓe kufno ɗum noon ko kamɓe tigui dusno en e cameraman uji tawa noon ko image jogorɗo yodde ha maayi ɗum noon Pindi TV kadi ne sabbi kadi bandiraɓe woɗɓe kadi so Allah lamɗo jaaɓi kono noon mbason yejjide Sidy Baylel Thiam e ballal ngal mbiyaɗon ngal onon kala oɗon nodda hen kadi oɗon ñaaga hen ballal ɗum noon yo Allah hokku en kadi hawrude saaha goɗɗo taw noon ko émission men mo ganduɗa ko émission arpoten e Pindi TV ala fo noon to arpoten jogorani fottoyde e mabɓe ɗum noon Allah jarama on jarama ha saaha goɗɗo inchallah rabbi